كونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. الذي يا ناس فلما زاغوا بنغوري ما يرود غوغ تايو بنغاني فلما زاغوا عن اتباع الحق ما علمهم به بنغوري أزاغ الله قلوبهم الله وري برده الله روتي بردروني لكيج دنغونتا نان دنغونتا فام دنغونتا يي دum tagi subhanahu wa ta'ala haali dum ta aya goddo wono qallibu afidatuhum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi dughyanihim yahmahun yani be do hangede e wemde fuyde day wallahu na allah subhanahu wa ta'ala la yahdi al-qawm al-fasiqin o fewnata yawtube lawol abadan ko wete fasik ya muhammad siftor wadhkur ya muhammad il qala isa ibn maryam ya bani israil ورم يرسلنا عيسى النجي بني إسرائيل يبي إننا من رسول الله إليكم ومن هذا الله فيدمون مصدقا بدا قومدني لما بين يدي من التوراة دندان الكونية كون بدا دون قومدني ومبشرا بدا ولتنا برسول انلاد ياتي منعر من بعدي شغلا اسمه ويتيكو أحمد وعليه كتب مكة وعليه التوراة سيهيد التوراة في الفصل 20 من الصفر الخامس منها دم أريتو سيهيت إنجيل دم أريتو إنجيل يعني تو سبحانه وتعالى يعني تو حال تو سيدنا عيسى تو إنجيل يوحنا في الفصل الخامس أثر دم أريتو دندانغ الكتب السماء هذا فون بدي إشارة رسول الله صلى الله عليه وسلم نارا دم نون فلما جاءهم غير محمد أري أدني بالبينات قالوا بي هذا سحر مبين ورم بي دم ديكم بلا دم ديك تايسا يا قال يوانون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يعني يواتن أودو النبي من غندودا بيتيدو نبي كو رسول كو هم بن من غندودا بيتيدو بندا تدفت بالتوراة والإنجيل kono dum fota kaani be jabbe Allah wajaka dum Allah rutti arte men wi wama nazlama burani dawde bongol koli jun batte haqillaji wama nazlama burani fende wama nazlama burani jasde wama nazlama burani hedde keesi wama nazlama burani yelade bandumen wama nazlama burani hettide caggal wonta hettu yesa amaya mimman ko fote on iftara tefadida ala Allah alla al-kadhiba fenade wa yuda ila al-islam سايق غوندا وي كومي جول ها اي الناس اشد ظلما ممن يدعي الى الاسلام والخضوع فلا يجيب الداعي او نوتاك محمد صلى الله عليه وسلم او نوتاك كتاب الله او نوتاك سنه رسول الله او ريوي تانكو تاغالي مي تاوي مي والي مي نيالي مي ريوي كني تاوا كني موج كني ko dum tan Allah bi burda jasde burani odo biino ko julbe jeya rutti kadi no fobindo e dow Allah fenade wallahu la yahdi al-qawm adh-dhalimin wa yanana Allah fewnata din bandiji salibe Allah be ganduda yuriduna be jidi du yutfu nur Allah ko be jidi nyifde annore Allah de bi afwaay go kudude mabbe tewa tan bandiji hande fambe kitab Allah fami sunnatu rasulillah ina jetta tagalidaji ina jetta mijoji يتوب كوبا غد فلاسفة إلحاد شيوعية شيعة ولا فيدا ياغال بيتدوم هبه چawndina dum kitab Allah deftere be ganduda Allah bi yuriduna dendangal ummibe be ina nattide hen kongudi mumen walla ne jidi nananede daade yuriduna be jidi gali yutfu be nyifa nur Allah allazi ko dum ne ka bi afwahihim be kala e kundude mabbe be ka fama haulai illa كمن يضرب بالحديد في حديد بارد أو كمن يريد أن يضرم النار في الرماد أو كمن يريد أن يصطاد الأنقاء يعني بيدوك فوجتك كبنجينتوك ويكون ويدنا تفنجم دي بومدي ولا ويكون ويدنا هب جايغول ندر ndodi ويكون هنا رد ndewre mbiyetedi أنقاء أرى الأنقاء تكبر أن تسادى فعاند من تطيب له إنادا
yani jimo goto aradi an ka ko ndiwri ngoti ara bebe na basarandi tindol tawi ndi wodide ma taw di natti wot ko di cattudi sabu di bifto tono yimbe di yahda laade ko di hela fof andi ndi wiide na rabbe e ndi subaka tan na watti petelel mu haɗandi kam bifto tondi neɗɗo no nawa ɗum ga sa jogui petelel ma haɗa yanna pellel ma wawandi warde ɗum noon yuriduna an yutfiu nourallahi bi afwahihim soɓe jiiɗi yifde annore allah nde kunuɗe mabɓe wallahu noon mutimmu nourahu walaw kariha al kafirin allah ma timmin annore nde hayso kaccaraji ɗi fof jaɓani sallallahu alayhi wa sallam kama rawa ibnu abbas anna alwahya abta 40 yawman فقال كعب بن الأشرف يا معشر اليهود أبشروا أطفأ الله نور محمد فيما كان ينزل عليه وما كان ليتم نعمه فحزن الرسول فنزل يريدون ليطفئوا نور الله ثم دوك جابات علماء اليهود علماء النصارى ها هند هؤلاء موجودين ها هند دندانغال هناك نانتين ديدو كونفرنس كالاتي كلام وانا كونفرنس الدعوة إلى الله والثقافة الإسلامية يعني فيريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله نور الله دندانغال بنانتان ورا كونفرنس دو ليدي تيتر فاندي تاكي yo diina allah o dañ doole mo daña sembo mo ñiɓa tak walla yo culture yo gandal islam yalto julɓe fof nana ɗum paama ɗum kay tan wona ɗum o faadi diya ko yuriduna li yutfiu nour allah bi afwahi non mbawi wadde fof wallahu mutimmu noura walaw kara al kafiru yani jalla shanu wi ayuha nnas ya ayuha alladina amanu hay mon julɓe huwa alladi arsala rasula kanko woni nelɗo muhammadun sallllahu alayhi wa sallam bil huda wa dine l haq e diina laaɓɗo cer gonɗuɗo li yudiro ha o timno diina islam ala diini kulli ko wiyete diina fof walaw kariha al mushrikun wa qala awalan walaw kariha al kafirun wa qala thaniyan walaw kariha al mushrikun li annahu dakara awalan an nuura ko tagi ɗum wiide walaw kariha al kafiruna gadana o wannoon ko nuur refti heen wannoon ñifde nuurde wallahi ko mbiya al kufru ko kufru ñifata annoore li annahu sitrun wa tarbiya yani ɗum ɗo ko cuurgol kippugol sa yi o haali al mushrikuna ɓen ko alhasidina lirrasul wa aktaru min qurayshi fatanasaba dicre l mushrikin ɗum tagi o haalori ɗon mushrikin e mushrikin fi kulli zamanin wa makanin naati heen يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم هدمي حالنا ونون ديتنا فلا هدمي تندنا من هدمي جنجنا من هدمي يالتنا من université كبون ديبولا ناجي دادال ولا كيسون دادون على تجارة نجولاغو من غندودا سون جوليما من سون جيري نون on chodori non on jigrima non tun jiikum ko on julaago goto dandata mon min azabin nalim on gartami haalana mon on garatami haalana mon julaago mo ganduɗa son julima moɗon fof gaña ɗon goto fof no milliardaire on jiɗa enen fof en garata ganden oɗon julaago en jiɗa andude julaago mo ganduɗa kala mo julimo Allah subata ɗum eɗen jiɗimo eɗen jiɗi enen fof andude julaago si en julima mo Allah subata men a jeygo homo woni on julaago ko tuminuna billah woni tijara ko tuminuna billah wa rasulih ngolmi noon Allah gooto e nelaɗo mum woto jahiduna fi sabilillah tampone pour Allah tawa ko bi amwalikum koko jogi ɗon wa anfusikum e koye mum ay ɗo ko jawdi adi wonki wani noon ko tagi jawdi aɗa ɗo wonki kala ɗo jawdi ma woni wonki ma ñaani ɗon bonde ɗum tagi sa wi mema debbo neɗɗo yana maaya sa wiyata mema nagge mum en halko sa wiyata jabta galle mum ko tribunal uji jeenayi ƴeena toon kala no neɗɗo jawdi mum woni mbiɗaade mema ɗon ko ɗon wonkiji mon kawrata ɗum noon Allah adori ɗo jawdi o jawdi mon ada yaata jihaadi to pittali mon fuɗɗo hen sukkude so addi milliardaire ma ko nande Aboubacry Siddique radiyallahu anhu ñande o rondi jawdi makko fof ha laaɓi hay fuurno o rondi o addi o haɓe mbiɗo hoɗo gaccuɗa galle ma wimi lacciɓe Allah ina laada mum jahidu bi amwalikum won fit jawdi mon ndi adato arde wa anfusikum pittali mon defta hen zalikum wadde mon ni khayrun lakum ɓuri mon nafde mon in kuntum ta'lamuna soɗon gani
caggal oɗon julaago woni haadi tijara yani fawaida ajila wa ukhra ajila oɗon julaago so on yeeyi ɗum ɗo Allah on comima ɗum ɗo tuminuna billahi wa rasuli woto jahidoro fi sabilillah bi amwalikum fusikum wona ɗum woni julaago wona ɗum woni commerce kono mo jogii fayidaji ɗiɗi hen goto ko joni keɓata goɗɗo o keɓoytako ko jang holɗum yaghfir lakum dunubakum hoto bakkat watte wona aduna yaghfir lakum dunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha hoɗo aljanna dañoyte wona aljanna joni ɗiɗi fayidaji ɗiɗi oɗo fayida en boni ko mennoɗa wadde fo Allah yaafo ha laaɓa sa maaye on yaafo e sa yettima to ɗo nannoma aljanna ñande ɗomɗuɗa fof calli jeegom no nda aɗa dare hen ñande na ala ndiyam capanɗe jeenayyi sangol tajri min tahti halanhar wa masakina e galleji ɗayyibatin laaɓɗi cer fi jannati adanino woni aljanna ñiɓirde to zalika ya mouhammadou ko ɗum ɗo woni alfawdul azim malal manggal sika malal no woodi ko ɗum allah wi ene waɗi kadi ko yaawe aduna nan ɗo goɗɗum ɗum kadi koto jihaadi to holɗum wa ukhra goɗɗum nana ɗon tuhibbuna oɗon jiɗi ɗum nasrum ko wawde baawal e polgol e kattanɗe min Allah mbakkaɓɗon fof piyon ɗum welani wo fatun qaribun kala ɓattiɗe mon naatani Allah so noddi ɗum naata ɗum ne welani yani dañon nasre nde kaɓɗon fof mbawon nde jaaɗon fof dañon caggal ɗum kala mo toɓɓuɗon wuuro mum walla kala mo mbaajiɗon walla kala mo jangguinɗon walla kala mo kalduɗon yani naata e diine ɗum ne welani wo fatun qarib ya mouhammadou wa bashiril muminin ɗum ɗo julɓe ne jogori ɗum dañ inchallah ya ayuha alladina amanu kunu laatade ansar Allah ngone walloɓe Allah on ji oɗo aya kunu ansar Allah ngone walloɓe Allah kunu ansar Allah hay goto woto hedde goto fof woto sikku jihad o ya ayuha alladina amanu mbatte haqqillaji haɗen nde qur'ana galito dabbaru ayati bi hoccate en tan goni haqqillam heddi ko goto ne ƴetta ya ayuha alladina amanu allah wiɗo ko kuuru beela ko kanowi o wi ko antum kuntum o wi ko kuunu antum jami'an mana muɗum ansar Allah onon tuuma ɗe mballe Allah jamil joni fuɗɗorte ko lamdo président de la république yo umma walla Allah ministére yo umma walla Allah député yo umma walla Allah gouverneur yo umma walla Allah ay préfet yo umma walla Allah sous préfet yo wallo Allah directeur yo wallo Allah almani yo wallo Allah commerce yo wallo Allah goto fof ɗo jooɗiɗo yo wallu ɗon Allah goto fof leguel ma ɗon galle ma eva babayal wallo Allah ey nene wallo Allah e goɗɗo mbata kaydi faama kunu ansar Allah sabu kunu ansar Allah goto fof yo wallu ɗum bimana diine o nani yahtaji ila almusaidin ayna al ansar hoɗo walloɓe ngoni goto fof jangguinoɓe yo mballu kullu ahad yo ummo walla Allah kunu ansar Allah kunu ansar Allah mballe Allah mballe Allah jihad mballe Allah bi amwalikum mballe Allah bi anfusikum mballe Allah goto fof ɗo woni ɗo walluɗon Allah almuallim fi madrasati yani jangguinoɗo école muɗo almamiɗo jama muɗo joom galle ɗo gallem ɗo commerce ɗo bitikel muɗo komiɗo bureau muɗo kini goto fof commerce ay goto fof kunu ansar Allah kama qala hono subhanahu wa ta'ala noddiri kama qal hono wi Isa ibn Maryama hono Isa ibn Maryama wino lil hawariyina man ansari ila Allah hol yantoɓe am ballani ha no balliranmi Allah ni mi daña walloɓe ɓe ballani qala al hawariyuna nanu ansarullah ko minen goni walloɓe Allah fa amar gonɗini da'ifatun fedde min bani Israil yante Isa ɓe mbaɗi ko moƴƴi wa kafarat sali da'ifatun fedde wonde nde Allah wi ñande hen haɗa jaraten ɗo ha daranga fa ayyadna min dokki doole e sembe e baawal e kattande alladina no ɓen amanu gonɗinɓe ala aduwihim e añɓe mabɓe fa asbahu ɓe gonti zahirina keɓe mbawi heɓe pooli wa sallllahu ala sayyidina muhammadin wa sallam ndemo jawdi makko
e ɓiɓɓe makko e nder ɗo subhanahu wa taala andini muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ko abi baltata waɗi ko allah haalani muhammadu ko abi haaɗiɗum abi baltata ko waɗi ko abi balta o ñeli ali ibn abi talib e zubayr e miqdad o yi ɗumen ndawe ngabba ɗe debbo o moon taw hombo ñallini ɗo wiyete rawda to haak yani en boni ɗo on so ngari jaggemo jaɓe letere o ɓe ummi ɓe ndewe debbo he haa ɓe jotti rawda haɓe tawimo ɗon ɓe mbima jaltinade letere o o wiɓe min demi ala letere ɓe mbima yaltin letere o sa yaltinanimo bonatde o wi min deɓe jogaki letere Ali ibn Abi Talib tanino wonde silaha makko mbiyete ko Zil Ghifar ka tan wi ko caa e yeeso debbo he o wi ɗum jaltina letere o walla mi sudduma comci ma ƴeewa hen ko jiɗɗa somi suddima comci ma kam anti a daggima ka mayde mbeɗa wawi ittude sukudu firtudema ɗo woni fomi yitat yani debbo o wuli yetti letere nde ko wannomo ko e nder gati he e nder jubbi makko nder ga ko toon nannono letere o yaltini letere o ɓe jaggi letere o ɓe garte nelaɗo ɓe nelaɗo noddi Hadim ibnu Abi Baltata Abi Baltata ko ɗum ɗo windi Abi Baltata wi yani o letere ummi ko am min Hadim ibnu Abi Baltata mo fewi ko yimɓe mushrikinen wonɓe Makka mbeɗa habra moon yoga e hafere Muhammad sallam yani o haalti nelaɗo ɗo noddima de ya Hatib ma hada holko mbaɗirɗani o wi o nelaɗo wata yawno seeɗa wat seeɗa wata yawno no fewi wat seeɗa wota ko layanmami saabu min komi neɗɗo mi takkoye Qurayshi tan kono mi jeyaka e maɓɓe yani min ko muhajirina en jeeyami yani koye muhajirina en ummi Makka garmi ɓen no jogui toon bandiraɓe no mbawi renande ɓe min no jinmi siko tawi mi ala aska hakkundema maɓɓe mi wawa dañde kam sembe tomi haalaniɓe ɗum ɗo ɓe mbawa renande mi enɗamam mi waɗirani ɗum kefaragal mi waɗirani ɗum yaltude diina mi waɗirani ɗum weltinde heferɓe ɓe caggal islam nelaɗo wi ɗum a haali goonga Umar ibnul Khattab wi da'ani adribu unqa hada al munafiq Umar wi ɗaccammi itta dande o nafiq nelaɗo sallah sallam innahu qad shahida badran wannanomo jeeta o tawama badri yani wama yudrika la allah llahu ittala ila ahli badre nela Allah wonko waɗani badrinaɓe kayen tan dañi ɗum wani noon heɓe gadi wadde silama ɓe gadi dardade e kefere Allah rokki ɓe ndam guila ñande hen ha darga neɗɗo fof keɓɗo baraji e islam badrinaɓe peccoto hen wani noon heɓe gadi ittude caysagal hefere ɓe dow julɓe ɗum noon nelaɗo wi ɗum Allah wino alu badri imalu ma shi'tum faqad ghafartu lakum hanti mbaɗe ko weeli moon kala ko mbawɗon wadde mi yaafimo nanti gasi wani noon heɓe gadi sippirede jamil do noon ko tagata qissaji ina ngara ko ha qissanteɓe ɓe goto fo hocca misal wooda ko hotti hen wooda ko naftori Muhammad sallam no fotini ena Allah mawɗo o fotini ɓe kawra feere goto e julɓe ummo wiyana feññino e nde ɗo feere beele no waɗa baraji siko tawi Allah andinano Muhammad oɗo debbo ari oɗo debbo ummima ina jogori hoodde ina nawa oɗo habar so yettinonimo toon heferɓe mbaɗi doole ɓurɗe ko nelaɗo addata ko soɓe pooli julɓe homo taki julɓe ɓe foolede wona julɓe ɗum tagi subhanahu wa taala o ƴetti oɗo habar o neldimo Muhammad o haalani ɗum sahabaɓe ɓe mbaɗɗi pucci maɓɓe ɓe keptoyi ɓe mbarani debbo o ɓe kaɗani debbo o yaade ɓe jabtu letere o tan ɓe garti
ɓe ngari ɓe noddi baɗɗo lettere o e baɗɗo lettere o ne ko waɗi ko waɗirani ɗum hay batte ɓe ma tinanno kono haydara ko nafanno kono mo heɓ bakkat noon ko tagi ɗum heɓde bakkat ɗo jooɗiɗen ɗo e ñande heen e o ñalawma nden makka no uddite wonde makka uddita wona sana 9 min al hijra wona hitande wattude 7 hijra ko nden makka uddita e o ñalawma han ko duuɓi ujunere mankuɗi ñalawma duuɓi ujunere temedde 4 mankuɗi ñalawma gooto temedde 4 ɗene manque ñalawma nuikka ko 9 sa itti 7 e nder duuɓi ujunere e duuɓi temedde 4 e duuɓi 7 heddoto ko ujunere e temedde 3 e capanɗe 9 ɗum tawi ɗum to oya to ndungu yanta ga wona duuɓi 9 hikkani gonduɗen ndi ƴeewa tan gila ñandena hande qur'ana nan jooɗi yeeso men ina men ɗum haaltama ndeke noon hanani juulɗo jam fo juulɗo ɗum tagi so yi juulɓe hande no mbayi ni ko juulɓe waaɓe ni mbaɗata noon wiya ɗum ko bolle puyɗe sa haalani goɗɗo on haalana goɗɗo on haalana goɗɗo on haalana goɗɗo doole makka nana ɗum Allah wumni ɗumen tawi nelaɗo wiino e du'a o dow mum allahumma ammi alayhim khabaruna mo ɓeydaki niɓɓide yo Allah wumnuɓe habar amen joni noon ɗum tagui debbo oɗo yeyde Jibril haalani nelaɗo wiɗomo ɓoroya so on goppimo yettim makka tan ko mbaɗan ɗon fof firtima ɗum noon oɗo julɗo ko wanno ko heɗen ñaago Allah yo Allah yaafom kono noon yo julɓe ne mbattu en haqqillaji o ɗesino wadde ko boni simore nde ari Allah joni ne felamo Allah ne felamo ina fela julɗo baɗo ni ha yawmal qiyama ya ayyuha alladhina amanu ay hono jeeya ya ayyuha alladhina amanu e hey mon onon notoriɓe la ilaha illallah muhammadan rasulullah e hey mon ahlul iman e hey mon yimɓe qur'an e hey mon yimɓe muhammad la tattakhidhu wote nange aduwi gañam wa aduwakum e gañamon awliya mbaɗon ɗum sehilaɗo wote mbaɗe gañam e gañam mon wote ƴette ɗum mbaɗon ɗum geɗo awliya ko ɓattiɗo ma ɓatte kinaɗa ɗum cehle kinaɗa ɗum mballa kinaɗa ɗum ɗaɓɓa mu nafoore wote mbaɗe ɗum tuuɓuna oɗon beddo ilayhima maɓɓe binmo waddete yinnade hoɗon beddo maɓɓe yidde hoɗon beddo maɓɓe ɗaɓɓirde ɓe moƴƴere wagat kafaru ɓe jaɓani ɓe jeddi ɓe calima bima jaakum ko aremon minal haqqe gonga yukhrijuna rasula nangue hoore kellaw ɓe jaltini mouhammadou makka sabu sallallah alih w sallam Allah no jogori no reniri ɗum ni o wiɗu wallahu yasimuka min annas kono wiyani ɗum yaltu makka ñalawma o wiyani ɗum noon de nelaɗo te Allah totti ɗum yamirore yo yaltu tawi on jemmo Quraysh en na gaddi 50 sagata goto won wonde jaasi hoɓe mbaala ɗon to ɗanima jangga ɓe gara ɓe lappita ɗum lappande wootere o maaya maayde wootere ƴiiƴam makko saro e nder leƴƴi 50 goto fof waɗata ka beyi joyi tan ɓe jaggan mbaɗa mo idde ɓe garta ɓe jooɗo warde neɗɗo ko idde tan waɗate wona subhanahu wa taala yaltanimo ko jemma madina heedi makka ko bange rewa ɗo kono ko ni o yaltiri makka o woni ga balɗe 3 o takki jemma ni o rewi hakkude makka e jidda o wakleti o rondi madina o yahata ka deetawe law so nangue o rari o ñallima o jooɗo ha hiiro o hirda o hirnetaka tawta ko koyɗe taƴi o wallinoya ko noon ɗannari ha o yettoyi madina al munawara joni noon hono beddorto ɗon yidde e ɓeeɗo yukhrijuna rasula yaltinde muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wona kañum tan wa iyakum e onon ɓe jaltini nelaɗa makka nangue hoore kellaw wa iyakum e onon holko ɓe jaltiniri on holko ɓe jaltiniri muhammad holko ɓe gañiri on holko ɓe ndiwiri on ko an tuminu billahi rabbukum
geeruji mon hakkunde mon e bolondaji e yimɓe ɓe holko addi ɗum hay wona anjeɓe yimɓe ɓe de wona tikkande ɓe de wona sekande ɓe de ko yurmede tan woto yimɓe nat jaygol kono noon beela kanko mo faami ɗum an tuuminu de gonɗinɗon billahi allah rabbikum joomon ko ɗum ɓe jaltiniri mon makka ko ɗum ɓe gañiri mon ha hande ɗum noon ɓe wote bedda kineɓe yidde ɓe jiiɗa on hay son jinnimaɓe ɓe jiiɗa mon tulɓuna ila bilmo waddake hay son beddima maɓɓe million yidde ɓe jiɗata on subhanahu wa taala wi wonko haalantamo o wi ayuha almuminun in kuntum harajtum jihadan fi sabili in so tawi kuntum on laatima harajtum on jalti jihadan waɗoyde jihad tampande allah e ligganade allah tawa noon ko fi sabili wonno heewi wiyeɓe no mbaɗa jihad kono noon ko fi sabili qawmiya minen fulɓe walla minen sarakulleɓe walla minen bamarankoɓe walla minen arabeɓe ne wiyete hannde al qawmiya al arabiya nana hannde yimɓemen ɓe mbiya enen ne mbaɗen ɗo enen bolondamen tan kaɓane ɗen bolondamen cippirana ɗen bolondamen allah wi ɗin jihaduji ni ala hen in kuntum harajtum jihadan fi sabili tawa koye laawalam ngol biyetengol la ilaha illallah muhammadan rasulullah taki mon yaltude wabtiga e ɗaɓɓude e yiilade e ƴeewde mardati ko welini siko tawi ko ɗum jaltuɗon on gonɗini allah joomon on jalti jihad e laawalam on ɗaɓɓi ko welini tusirruna hoɗon cuuɗana sirruji ilayhima añɓe mon bil waddate yidde hoɗon ñoanaɓe sirruji amen ina wona tusirruna ilayhim bil mo waddate an tuminu billahi rabbikum goo on gonɓe ni joomon gooto on duttima jihadan fi sabili hoɗon mbaɗa jihaadi saban min allah wabtira mardati e ɗaɓɓude ko welimi tusirruna ilayhim bil mo waddate hoɗon ñoonaɓe komin mbaɗata hoɗon ñoonaɓe ɗe nelaɗo ñalli hoɗon kaltanaɓe ɗe nelaɗo waali hoɗon kaltanaɓe ɗe nelaɗo hiiri homo jogori umma madina ñalawma naggam homo jogori yetta ñalawma naggam ko onon muminuna billahi ne mbaɗata noon onon julɓe mbaɗata noon ko ɗum woni imanagal noon ko ɗum woni jihad noon ko ɗum woni ɗaɓɓude ko welini allah wi ya muhammad wa anana min alamu mbeɗa andi bima akhfaytum ko cuuɗɗore nder wonkiji mon goto mon fof ɗo jooɗi ɗo ɗo imanagel musogel peesdama e mum ko suuɗi ko eko moggi ko eko lakki ko e bangeji mum wana alamu bima akhfaytum ko cuuɗɗon ko ko mbeɗa hucciti hen wama alantum e ɗum ko peññinɗon e hande ha darga hande o ñalawma nde o ay jippe mouhammadou madina al munawwara ñande hen haɗa jaraten ɗo ha ko heddi ko e yawmal qiyamati woman yafalu kala mbo watti ɗum minkuma mon kala mbon mbo watti ɗum faqad dalla majji sawa sabili woppi dewetegol ngol yettina aljanna majji lawol gasi kala mo walliɓe kala mo ñooniɓe sirru julɓe kala mo haltaniɓe ko julɓe mbaɗata kala mo yahaniɓe yidde kala mo sirraniɓe caggal han ha darga woman yafalu minkum kala mon mbo waɗi ɗum a partir nden haɗo jooɗiɗen ɗo faqad dalla sawa sabili yalti lawol oɗon gandi yalti lawol ɗum woni ko wajiɓe heddiɓe mbiyata ko ɓoorima o ɓoorima alaɓe ko o woni ɓooriɗo oye to kay ko baɗɗo ko moƴƴi ɓoori ko o dalla ina wona majji dalla ina wona weeni dalla ina wona tegga libolo ina rewanno ɓoƴƴol ngol tan rewi jungo nan hoɗo rondi min gandani jasakallah hayr allah wi onono anɓe man ɓeeɗo mushrikina en bandan en mushrikina en ɓe allah jarriborimen ɓe in yafqafukum ñade ɓe pewnite mon keɗe allah no haalana hoorem hakkunde men mushrikina en hakkunde men e kuffar en allah wi ɓeeɗo ñande ɓe pewniti e men ñande fof ɓe pewniti in yafqafukum ñande ɓe pewnite mon
ñande fof ɓe pewnite mon mbatte haqqillaji in yaska fukum ñande ɗi bandiji pewnite mon shukran ñande ɗi bandiji pewnite mon on mbatti haqqille ɗo ɗon yaska fukum ñande fof ɓe pewnite mon hono gaddi fewnitade pula tawa gaña mana ɗaani ɗum neno fotti ina ƴetti ko wallanno ɗum fof ina weddi ladde an aɗa jogii ko ŋattata ko ŋaccata haɗa wawi hay ubbude ɗum e leydi tan ha o majja haɗa jogii ko taƴata dande haɗa jogii ko ferdata juuɗe koyɗe tawa ɗum no leli siko welama hono o mbadda toon siko Allah wallanima no wallirno Muhammad sa sallam e goto e kuffar en bandiji ɗi hen goto nelaɗo ɓe ummi oɓe jeehi arme ɓe gaari ha ladde ɓe ñallini nelaɗo sorti yeehi ha honoɗa heeɓi ɗon lekki leeli ƴetti jaasim likki e lekki he heeɓi less leeli gaña mum e heedere ɓe ummi ñeenti ha yetti wi jaasi ki cafeet lati Mouhammadou koyngal ƴeewa tan kuɗaɗo lati Mouhammadou koyngal nelaɗo wi mi ƴeewimo wi omo heedi hakkude men ɗo nelaɗo wi ɗum Allah tan jaasi yane leydi nelaɗo wi ki bifet nelaɗo wi omo heedi hakkude men o wi sona moƴƴere ma ay kuɗaɗo ka moƴƴa baɗɗa fayida ɗum ne mi tuubi ashhadu an la ilaha illallah muhammadu rasulullah mi yananama ka annabi sabu no nangirmi ki jaasi ni no pewnitirini ni wallahi sa wonano annabi warma kono noon alhamdulillah ashhadu an la ilaha illallah muhammadu rasulullah pewniti e mon nde ɓe pewniti e mon yakunu ɓe laato lakum wonande mon aada fof koɓe anndima hay goto heddata